mbokki Sénégal mbokki àdduna rawatina yéen waa diaspora bi añu leen di yégal ni jaaxle jeex na ak Ndiaye Immo waaw Ndiaye Immo dafa ñëw ngir taxaw leen ci lépp lu jëm ci wàllum vente de terrain de 150 mètres carrés 200 mètres carrés à 300 mètres carrés ci anam bu xéwale te yemul ci loolu Ndiaye Immo daf lay accompagner ci wàllum tabax toppal la say papier ba mu leer nañ kaay ma wax la les terrains sont disponibles à Bambilor boo jugee Dakar c'est juste à l'entrée bu dee zone de Diender bi sorti Bambilor te Ndiaye Immo nag terrain yi soriwul dara ak route nationale bi pour ay villas yu garantie sol dior non inondable déjà habité seet sil gaaw Ndiaye Immo pour plus d'informations contactez-nous au 77 267 03 33 ak Ndiaye Immo jaaxle jeex na. Maodo Fodj. Amadou. naam. kontaan suñu moom. moo de. yéen a no mbatta. waaw. ay yàlla ñëw. Femi Paye. ala kootoon. Amadou. ndax yer watti laawaade. jongal la watti laawaade. an so tawi yara ko itti hakkille ma o ha laaɓi min yara ettan hakkillam min Amadou. mawnam ay min to jiitaɗo min hankkadi min natti famde ba an min ɓuri wasdemo faam woppu yero koko itti haqqilam yero ittani haqqilam way Amadou aɗani ko ɓuri bonde aduna violation de musidɗo anani joom galle wi ya yah fof yaltu koota mbason dillinde kedi galle o anani mettelaɓe ɗiɗi wawa wonde a heɓtata guel makko ha para minen fof min jaada e ma min gembuma ha ɗum noon daro gara ɗo keɗa tooña caggal wi ko humpe galle makko cofka yero ile kii ko yidde hollidemo tan ngam beela ala ko nafata min yero tolnakimi ɗo so tawi an ko an yero ko hulɓiɗi min yero huɓɓinanimi ɗo te mi haalama gueɗel mimi buusani metere de wona gon e par ce que mi yiiɗo maaro besel nanda maaro rosso besel mbiyete ko besen ko kono somi ñamani makko mi hotta Amadou he faami de mi soynimi ɗo maaro basmati ko maaro basmati kono somi ñamani makko mi yaata e ko wona ɗum ko kadi min mi yiɗɗo kadi ɓuuri wonde gorondam aha ɗum ne welimi mi buusani ayi a buusan noon Amadou ala a buusan Amadou ayi maaro basmati o grand surface uji fof no yeeya ɗum bitikaji mawɗi sa yi to mbiya maaro basmatique mo reso o aɗa wawi ɗum yeeyede jardin o aɗa wawi ɗum yeeyede te Amadou ay min kam mbaɗɗo commandé ɗum ɗo no wiyete ɗum ɗo champion o kumtari hoto bonnan wa galle o ñamden anani ala e ñamba yero jaɓata sa waɗi commande champignon min mbaɗi mi heeɗani ñamde ɗum mi ñamade noyi ñamden bitikaji no ƴeeya champion anani hadema yaade bitik ari ha galle ko coyta bitik ko ñama ɗum ɗo ko ɗo ñamami ɗum champignon Amadou armi haalama ñamde ɓuuri hen welde ñama dola ɗum sa ñami ko jawdi yero a dolata mi ñaman mi dola mbiɗa mi hefti guel makko mi heftan ñamde makko mi hefta yarude makko ine ki yero an hormam natti famdemo ayi a faami de voilà ɓuuri metti jotodire ko mami waɗa réfléchir so wiyete mami hoɗa walla mi hotta a foti hoɗde mais kam maaro ko sardine woppu maaro ko faani puyɗo no hawri aduna fof ɓuuri mettude jotodire ko puyɗo gadda joom suuru ma kepta guel janan ha para wima ya hot aɗa ya maaro basmatique ya grand surface uji maaro basmatique grand surface uji fof no yeeya ɗum min a bonnata kam champion om de Amadou an yero ndeke ko yimɓe kalan ko fo mboɗo sikko mbiɗo jorto mboɗo yakoro mboɗo hasba ndeke ko ɗum gonga an yero an yinno resde oɗo ɓenɗa hono koko layla
ani koko lay an koko lay hol yon koko lay ko indi jeeyo koko ami an yinno resde ami resde dum kay ko bamma resi dum biya ara yinno resde mo so yinno resde dum ma bamma resde an adi hen a haldi makko fof mitini num min nenamma noon mi alano hen ko laaɓi mi wawi hande laaɓi kam yero an ñakki fulla an ñakki fayda yero an hay darama timmani mbiya a natat goɗɗo debbo an ko ɗum joɓirta kam kala ko dañmi e himma mi ara mi wallitma nder galle he yero darama timmani mboɗo walluma an jaaha mi aɗa siyat goɗɗo kadi mi haalan e nder ngal ɗo leegal ngal resɗa kam jippinɗa kam ɗo hen ko ɗon torkinta kam yero a hersani kam mi resima mi anda est ce que mi resima Allah wallanima est ce que mi so resima Allah wallinama ndu suudu ndu meɗora yoɓe jaltu o naati hen pourtant hayso hanki ngar min gaddan mami resto uji ha way an wallamo resto uji ɗi gaddan mami ɗum somi yiɗi no resdamo mi wona konko mi gaddan anda kañum addanɗa ɗum ñaɗa ndesnoɗa ɗum debbo no Pape Diop ndesnoɗa joom suudu Pape Diop noddimi haalanimi yero nde natɗa nder galle Pape Diop pawɗa a yalti joom suudu makko noddimi mboɗa andi fof noon komi deƴƴuɗo tan mi hangaka mi jinnaka anani saysayagal ngal jeeyɗa mboɗo wawi sodde ɗum an woni hoɓo an wallu yimɓe wawi yaw an aɗa foti arde ngal ɗo leegal haɗa ndesiya lakara way ngal ɗo leegal mo joguimi nattujam mbaɗa wonna yimɓam amino wonɗo neɗɗam miɗen nden nattuji ko kañum natta wallahi hersani kam jaha cooɗa ɗiɗo bagatuji goppa kam mboɗo waɗa demerde mbiɗo nodda debbo Pape Diop mboɗo ñaago ɗum haalis mboɗo timmatina dépense ala tomi natade nde ɗo saare an yero jaha haɗa resa ɗo Allah noon okkanima wune so Allah okkinoma wune ha han tawde ko ami nani ɗo daago nder galle he mbawa noon wadde kadi ko ɓuranma ko way ñande mbaɗɗa ɗum ñande ma andu 2000 wawa hay sodde liƴƴi moƴƴi ñande natoɗa ɗo goɗɗo debbo ñande pamata 2000 wawa sodde liƴƴi moƴƴi sa soodi hen maaro gasa sa soodi hen dewlin gasa walla yero an a huɓoni ɓernam nde yo Allah faamumi hakkude men baabo yo Allah mi anda huccu laka haaju ma ala korkam haaju ma yo bona korkam yere temen nayyi keccari hirani fof hen yere temen nayyi kumta hen kirani hen mbayrani hen yero an woni hombo nat e ɗiɗo galleji nanduɗa komi tottirta dépense ko ganduɗa ko min woppuma hen so debbo moƴƴi noon ha ina sakkanal pos gorko mum koko waɗata ko sakkanal yaha resan ma ɗum nawliraɗa aɗa dejjanma hen soko nden waɗi ɓe ɓeydantama dépense huccu lakara mi anda yero wallam de barki baba mi lappatma mi fiyata de an wallam wawi yaw merde wala hawlama yo Allah ustamama hen yo Allah heɗanoma la hawlama mi ɓeɗani ko wayni la ilaha illa mi sukkima way o bara haala ka mi anda hol penan ɗum wona nani ay sarati bon anani Mamadou ko nani ko hanki ko Ama Tidiane ari ɗo hanki ko e tout ça là e probléme aji ɗi e kadi o duki si wi komi desannoɗo ami kokko a faami mo haali ha bagasuji mi coodmi gaddumi ɗum gila Ama Tidiane arani o wi komin codannomi ɗum ko debbo oya bagasuji restoji coodmi ɗin woni olive resto o e mara basmati o e arom resto o e relevé gout resto uji ɗi coodmi ɗi fof o wi ko debbo oya codannomi joni o ari omo laawo omo laawo to on wi komin komi jinnoɗo resto a faami donc min aɗa andi ɗum wona hunde fewde te kadi no waɗiri ni min somi tawtimo hen wona galle o wona koye musib haalde e makko yo temo ɗum noddiraka ya probléme couple moom haajamala hen min ma hunnodita ɓe
haajamala hen huppirtiraɓe gele ko mawɓe darto hen so dañi caɗele yer probléme ma an e Aissata réglon ɗum hoore ma mate ko hannde mbiyata yimin ngen réglu probléme o ma hannde mbatta kam considére hannde gandata kam e mawɗo mi wawa ɗum réglude haajam ala hen anani te somi arino somi yeehi han felliti réglude koye ɓiyam jaabi ɗum pour gandira ɗum noon kala ko mbiyeɗa an waɗi jeeya haalde makko de lijdita solution way min mi wona solution ho jaggiram solution e galle o anani est ce que randi ano ñamata dow champignon hannde wona aɗa yiiɗi sac champignon mo connomi a ñaami ɗum ha gasi wona bolle poyi ana ñamata dow champignon kala ko fati resto sardine o ketchup aɗa andi ketchup o ñanden mi bettima aɗa yera ketchup o e waaño par ce que ketchup o no weeli hannde a mimi dow kala ko fati resto komi kirso o an kalta ko bolle poyi ay yero ko parnoɗa ɗo ko resto mo parnoɗa ɗo nen partout waɗani partout hay Fouta nen Fouta waɗani Fouta grand surface uji kala ko yaɗa mbiɗa resto ma taw toon resto ana meeɗi ñamde nem ko ɗo ñamda nem nen Fouta yow nen umuɗo Fouta nen ay sardi mo mbiyata o ko Fouta ɓuuri heewde maaro basmala o Fouta wona basmala basmatique ɗe sa anda ɗum pour an fof ko goto amaro ɗum ɗo porot ñamata an basmatique o porot ñamata on min mbaɗa consommé ay ko pukata ɗo ko becce ma ɗum nen partout nen Fouta nen fof an wattini hebde resto ka tawɗo yontaɓe fof ñaami resto an wattini ñamde resto min gila man ñaama resto mi andama hande ñamata hande fruit de mer golle puyɗe fof mom ñaam maala taw ko an jeynu maala ya régloy probléme ma o hajumana anani e merde joni mi wima merde probléme ma o wona welama jam so welama mi jattoma sa ƴettima kam mbaɗa ko gowɗa sa ƴettima kam mbaɗa ko gowɗa way mbaɗani noon ko mbatta ko fof way oɗo produit so Allah jaaɓi mi waɗa ɗum consommé ha gasa tan mi yalta galle o bolle poyi mbaɗa bolande ma par mbiya kama ar wadda tampere an koye galle o jeyɗa walla koye bedde jeyɗa awmu taki mbiɗa ɗum an sa fini tan a yalti ha yeehi yero min mi wawa ɗo joɗade par ce que an probléme aji ɗi gonduɗa an e babiraɓe am ɓen to galle min mi wawa ɗum supporté ko ɗum taki mi wawa jooɗo min mi suusa probléme ƴew ɓeɗo balle haɗani holko ɓe takka men tagi neddo ñande darnde ñande lakara ma heewɓe dañi caɗele taw ko haalaluji neɗɗo janande tagiɓe wiide Allah wiide fere darde dow hami regla haala ko haalanno ɗon e neɗɗo o ƴeew tan min moye haali buusa mboɗomi jooɗi e gallam mboɗo deeƴi aɗa anndi holko ɓe takkata min bamma hen ɓeeɗo hen aɗa anndi koɓe takkata ɓe mbi min komi jinnode resde ami kokko ƴeew tan min e ami kokko est ce que min jaari min momi resa debbo jeeyowo kokko rewɓe no mbayi heewde ni alaa mo jeewonmi so wonaa ami kokko ɗum haala ni so neɗɗo haalaama ɗum on foti miijaade ni on waawi waɗde ɗum an hakkille hakkunde ma e Allah ɗum ɗon mande an ande an sakkiti ɗum nan ɗum de fof nani haala no koñ o fof nani haala ɗum de même miiruji koñ ɗi nani nganndi ɗum ɗum debbo ma e hoore mum nani nganndi ɗum ko haalnaani ma rek Aissata sax nani nganndi ɗum ko haalnaani ma ɗum min Aissata e hoore mum nani nganndi ɗum ko haalnaani ma Aissata heeki hanki woni ɗo no laawo no wiya woy min komi jinnode resde on min mboɗo resa on hanki tan won laawo min mboɗo géré on an sa wiyama noon ma jab pourquoi pas fof haali ɗum koñ o fof nani haala ɗum min ɓe nattuji ɓe haalat ɗum ɓe wi ko an ka waɗat dohan ami koko ka faala ɗo ndesde ami koko yeehi ɗum yeehi ha debbo ma nani ɗum to noppi mum ɗo o haalani rek esi moni ngande an ka gumdo ɗum wala e pourquoi pas e joni ya pourquoi pas fof nani ngande onon ɗum haari mon wonde jool ya d' accord merci beaucoup eko ɗum haari mon wonde jool
fof sani moyaɓe moon fof endem yumma fof mbeyno 1 mètre yerde no woɗɗi mi fofto seeɗa tampi joni so agresseur uji tawima ɗo noon ora kam ɗo hannde mbo yiila seeɗa bara wonani ɗum ɗo aɗa ñaama kadi horɗan ñaama ko coɗɗa ɗo ko defata hannde ndefam ko yaas ɗum tagi conmi ɗum ɗo ɗum ko wone ko aram resto e ko gasi ko gas ɗo mi sotti ɗum jeer ɗum teddin ɗum ni teddi e mayiso aɗa andi ɗum sare en tant que aɗa defa ɗum ɗo babum tane ma en ɓeɗo en fof ɓe kotata aɗa andi ɗum ɗo tagi ɓe kotta aɗa andi ɗum tagi ɓe kotta haɓe jiɗ ɗum noon o woppude resto o haɓe koota yera somo oppi ñaamata ko maam so ala resto ñaamata ko saka yaas ko soos ndefameɗa an ko ɗum welma a yera hey walla may ɓaaw yerde sonani mbiya kaw yormeɗa ɓaawde nde ñande fof mi sooda so Allah jaɓi so ala resto en ala ɗiɗo nen jogori ñaamere angel wul anda fof joƴƴinno ɗum ɗon tawa kam ɗo sax taare ko gertore mbaɗanmi hirani mbaɗan ko yaas min ɗo noon jardin resto defano min ɓingel mi giɗa jiɗa o resto mama de kon moƴi mam mam min mbaɗa yinno jewtande ko jam mam ko jam ɓolo jokkan ko jam mam aɗa andi mbaɗa yinno aɗa andi mbaɗa yinno yidde mam de balɗe fof mboɗo hoyduma mam mbaɗa yinma jinmi tan ko ndesa ham annen ayi kadia woppu nangue so nanguima tan joɗɗa ɗo ruyta anani min mi wona guiƴe woppam tranquille ya huccono ndefuma ngu joɗɗa ɗo aɗa kam ma mbaɗa yinma bolle puyɗe mam mbaɗan somi haalnima ɗum ɗon a jaɓata kono mam billahi wallahi ɗum ko gonga en sérieux annen meeɗi funtirdema ɗum mam ala ka nanude billahi wallahi tan kala naati fof waɗi sérieux mam min fijirani ɗum ɗon neɗɗo fijirta yidde ay minne mi dañanima wona way wonto gandanɗa mi yiɗa no jottiɗen hen caggal noon waɗi sérieux Fouta o jogii toon gay o jogii toon gay sappo ɗum bellaama Djiby Ould Touba ko gaynaaka mbaɗa anndimo eyo koye toddumo no bo mo noddiino kam o wi kam gay joyi ɗi njiwini jooni noon mbaɗa waawi waɗde retiré sappo ɗi caggal a yii a watti kam hoyɗude a watti miijaade min ke mi waɗa occasion tan mi waɗa fof wona gooto hay min mbaɗa yinma mi heñaani hay min mbaɗa yinma mi heñaani ma minom ka caga calda mama an ka bandi mami funterte la kono ma min aɗa yinno ham an mama min mi heƴani ma min somi jooɗima ma la har woni janje ma merde aɗa mi haalama meeɗama yidde ay
gaja mama jogi kalda mama yiɗi nder aɗa yiɗi man an ko mbaddamema min mboɗo gajotanere moon aɗa wiyaɗa hokkami gayen nayen so yiɗi goya ƴiiƴam goggo bama o bandi a woykino ma mayɗo moya ala min miiɗama hay an miiɗama goggo bolle ton goggo ari bama Lia Imo, votre agence immobilière, vous propose des parcelles à 150 mètres carrés, disponibles avec un emplacement stratégique, calme et déjà valorisé, situé à Bambilor, derrière Cité Comico 5. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 267 03 33.